أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. O wi, ko adii fof, naam, ana eɗen keewi haalde ɗo muqaddima. Naam. Manan, fuɗɗoode. Naam. Yanbaghi, on ɗiɗo ne saawi he. Yanbaghi li kulli shari'in fi fanni. Naam. Ina haanani kala naatoowo e fannu tawo. Naam. An ya'rifa mabadi'ahu al-asharata. Naam. O annda puɗɗorɗe fannu o 10. Fannu fof ne jogii mabadi'uuji muɗum 10. Naam. Liyakuna ala basiratin fihi. Naam. Haa o wona e jiiɗe e ko fannu mo naati o, haa o waawa anndude ko o naati e dow mum ko. Naam. O hiya mabadi'uuji oo ɗoo fannu. Naam. Mabadi'uuji fannu puɗɗorɗe ɗe. Naam. Ko hadduhu, wa mawdu'uhu, Naam. wa wadi'uhu. Naam. Ko ka haddu fannu o, kaddi makko, Naam. keerol makko e ko woni e makko, Naam. Manan e baɗɗo mo, wastimdaduhu e ɗo ɓeydina, Naam. Wasmuhu e innde makko, Naam. Wa hukmuhu e ñaawoore makko, Naam. Wa masailuhu e masalaaji fannu o, Naam. Wa nisbatuhu e fodde fannu o, Naam. Wa faidatuhu e faida fannu o, Naam. Wa ghayatuhu e kaddi fannu o holto hattoyta. Naam. Ɗe geɗe 10. Naam. Haddu, mawdu'u, Naam. Wadi'u, Naam. Istimdad, ismu, Naam. Hukmu, Naam. Masail, Naam. Nisbatu, Naam. Faidatu, Naam. Ghayatu. Naam. Ɗe ɗe 10. Naam. O wi, manan caggal o limti 10 ɗe. Naam. Fa haddu hadha al fanni. Haddu oo ɗoo fannu. Naam. Tafsirul Qur'ani ilmun bi usulin yu'rafu biha ma'ani kalamillahi. Naam. Manan oo ɗoo fannu haddu mum ko ganndal. Naam. Anndude lasliyeeji ɗi ne nganndiree maanaaji haala Allah. Naam. Taa ko manan haala Allah. Naam. Manan ala hasabi daqati al bashariyati. Naam. Ko fodde hattan joom ɓanndu ɗo waawi haaɗde ɗo. Naam. Wa amma ma'nahu, so tawi ko ma'na fannu o lughatan to bannge lugha, Naam. Fa ma'khuzun min al fasri, wa huwa al kashfu. Naam. Ma'na tafsirul Qur'ani jagga ko e kuncugol. Naam. Wonno ko firti ko huncude, masalan, woni tafsir. Naam. Wa mawdu'uhu, mawdu'u oo ɗoo fannu, Naam. Ko nokku mum, ko holo nokku o, ko ayatul Qur'ani. Naam. Ko aayeeje Qur'aana min haysu fahmu ma'aniha. Naam. To bannge faamde ma'ana aayeeje ɗe, ma'anaaji mumen. Naam. Wa wadi'uhu, baɗɗo fannu o. Naam, naam. Arrasikhuna fil ilmi. Ko ñiiɓɓe e ganndal. Min ahdi nabiyyi, tuggode e sa'a annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ila huna, haa yetti ɗo ɗo njaareten. Naam. Ala tahqiqi. Kama shahida Allahu bi dhalika, no Allah seedori, seedani maama ɓe ɗum ɗon. Naam. Wastimdaduhu, oo ɗoo fannu itta, ko Naam. Wal fusaha'i, ko e deftere Allah he. Naam. Qur'aana ina fira Qur'aana. Naam. Sunna annabi ina fira Qur'aana. Naam. Asaaruuji sahaabaaɓe ina fira Qur'aana. Naam. Fasihinteeɓe e Arab, min al Arabi al Araba, maanani Arabeeɓe laaɓe Arabaagal ko kaalanno konngu ɗumen ne firde Qur'aana. Naam. Wa ismuhu ilmu tafsiri. Innde oo ɗoo fannu, Naam. Ko ganndal tafsir wiyetee. Naam. Wa hukmuhu ko al wujubul kifaiyu. Naam. Ñaawoore oo ɗoo fannu, ko fannu ko fardu kifaya. Naam. Koko waɗɗi yimɓe fof. So won daraniiɓe noon deftiima woɓɓe ɓe. Naam. Wa masailuhu qadayahu, Naam. Min haythu al amru wan nahyu. Masalaaji oo fannu ko ñaawooje makko, Naam. To bannge jamirgol e kaɗgol, ɗum woni Qur'aana o. Naam. Wal mawa'iza, man maw'izati e baccagol. Naam. Ila manan ghayri dhalika, wona ɗum fof no naati heen. Naam. Wa nisbatuhu, fodde oo ɗoo fannu, Naam. Annahu afdalul ulumi shar'iyyati wa asliha. Naam. Oo ɗoo fannu woni manan ɓuri moƴƴude e denndaangal gannde sharia fof. Naam. Malal mum fa bimtisalil awamiri wajtinabin nawahi. Naam. Ko ɗoftaade jamirooje Allah, woɗɗitaade kaɗooje Allah. Naam. Wa amma al akhiratu, so tawi ko malal laakhira ngal, fa bil jannati wa na'imiha, ko aljanna e neema aljanna. Naam. Wa lidhalika, ko ɗum waɗi yuqalu lahu, iqra warqa. En mbiye manan janngu, ŋabba. Naam. Sa janngi tan, manan ɗum woni ŋabba, ɗum woni paya to darajuuji aljannaaji, masalan, yo Allah waɗe ɗe. Naam. Jahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum woni manan, masalan, oo ɗoo fannu mabadi'uji muɗum 10 ɗi. Naam.